On calminaama. So tawi ka koɗo, tinno waɗ abonné, mbaɗa activé cloche o pour so vidéo keso ari mbawa tinde. Mbaɗa j'aime. Woto njejjite waɗde partager, banndiraaɓe. Bismilla mon e nder Pulaar English. You're welcome in Pulaar English. Assalamu aleykum. En ngari jokkude haa jooni present continuous and present simple. I am doing. Mbeɗe waɗa. Waɗde ɗo ngonmi ɗo, ngonmi ko e waɗde gollal ngal. Ɓayde mi yaltaani e gollal he, ngonmi ko e present continuous. I do, ko mi baɗoowo. Walla mbatten ɗon misal, I work, ko mi liggotooɗo. Mbeɗe liggo. So neɗɗo wii, "Aha kay, mbeɗe liggo," firtaani ɗo wonɗo o woni ko e liggaade. Alaa, ko omo jogii golle, o sahaa omo liggo. Present continuous noon, so neɗɗo huutoriima ɗum tan, firti ko ɗo wonɗo, o mona ko o woni e dow mum ko. Sidi watching television. Sidi ene yeeɓa tele. Waɗde oon sahaa Sidi ɗo wonɗo, omo jokki jeeɓgol makko tele. So a wii tan Sidi watching television, neɗɗo o faamata ko Sidi ɗo wonɗo haa jooni nan ɗon jooɗii ene yeeɓa tele. He is not reading the book. O wonaani e janngude deftere. O wonaani e liirde deftere. Waɗde ko oon sahaa ɗo wonɗo, o woni ko e yeeɓde tele, o wonaani liirde deftere. But Sidi has a book. Kono Sidi ene jogii deftere. Ayi, oɗo Sidi ene jogii deftere, firtaani ɗo Sidi wonɗo ene jaggi deftere. Alaa, omo jogii deftere e junngo makko. Alaa, ko omo jogii deftere tan. Omo jogii deftere. O ko present simple. He often reads it. And he reads very well. Sahaaji omo jannga nde. Kadi omo jannga no feewi. Sidi reads the book. Sidi ene jannga deftere. But he is not reading the book now. Kono o wonaani e janngude deftere o sahaa. Is he reading the book? Mbele o woni ko e janngude deftere? No, he isn't. Alaa, o wonaani. Does he read the book? Mbele omo jannga deftere? Yes, he does. Eey, omo jannga. On njaaraama no feewi e jeeɓgol, banndiraaɓe. Oɗon njejjite waɗde partager, abonné, aimé. So won ko njiɗɗa naamndaade, waɗ commentaire. Yo en njiyondir ñande wonde. Bye.